heɓata ɗum koye nder leyɗele Afrique nden noon so on wi konuuji muɗum ɗi addanno e Afrique ina walla ɗum Afrique naaɓe ɓe ko ɗum kooti poti wiyeede ko jaarama mbele wona Farayse fonno wiide Afrique albarka ngande noon ha joni keɓe kaali ko ɓe ceertani e men e yidde maɓɓe yaade nde fof e yidde enen ceertane maɓɓe fof hoto jejjiten ha joni ko ɗemɗe maɓɓe jangaten ndeke noon ko pina maɓɓe guurɗen hoto jejjite ko gaaci maɓɓe keɗotoɗen hoto jejjite ko koltuuji maɓɓe mbaɗaten accu comci meɗen paggorɗe konuuji ha e ngaluuji men paggorɗe konuuji fof jamɗe munen ko ha leyɗele maɓɓe ɗe codoyi tan walla leydi maɓɓe ndi ɗon noon ha joni en ceertani maɓɓe so tawi ɓe jiiɗi ɓe jaaha en jiiɗi ɓe jaaha en jiiɗi sertude maɓɓe ɓe kamɓe wona yidde alana e maɓɓe kamɓe gartam wonde ɓe ceerte men nden noon ɓe gaccirta en noon yalla certirten noon e men alay sago enenne to banggue meɗen ƴeewen holno mbaɗaten ha darden koyɗe men taw ɓe bonnanani en ceerten en jimadi maɓɓe taw kadi en galda e luural e koye men ɗon ko toɓɓere